Ine doñorgal woni e jinnidude. Nde ñande nde ngalaɗa ja sansi couleur. Sansi, o welila. Awa muro wanga. Min o welila. He. Yiɗi mo fof. Hanki en ko minen wonduma. Hande kadi wenni kikiɗe o ara e min wara. Hey. Ɗon noon Allah waɗi goɗɗo haɓɓo ko haɓɓi e ma, ko ta haɓɓo ko haɓɓaki e ma. Ɓuri ɗo seeɗa la ngoli hay biro ma yiyatama. Ɗum no henani ɗam. Ettitima min jomdidira. Ɓay tun ɗum no arni. He? Ay gite ma ɗe tan woni e wuuride kono jango. Eh, accu de mi haala de. Mais c'est pas grave. Quand même, c'est un gars, il est très sérieux. Ara en fiji kappa gay non, ganda ne fom fijano. Wallahi, c'est un gars, il est trop sérieux. Min mi yiɗi mo, billahi. Nano mi sikkirno mo, no andi on dit souvent, il ne faut jamais juger un livre par sa couverture. Ouais, je sais, je n'en disconviens pas. Mais c'est ça. Kono sois prudente. Non, je vais voir ça. C'est un gars, il est sérieux quand même. Awa, quand même. Sa wallahi lan ko ɗo walla. Allah. Allah, mi torike non, mi fattike ma, ɓay ko an waawi jogii, ko an okkorta, ko an fannata. Allah, ko a luɓilan ɓe ɓiɓɓe am. Allah, ɓiɗɗo gorko am bajjo on, o yaari ni, mi anndaa o jawɗo, o jollu maa ko on ɗum waɗi mo. Allah, jonnitan ɓiɗɗo am on e hoore jam moƴƴere, ɓay ko an waawi jogii. Allah, dandanan mo, aynananan mo, reenananan mo kala ko o wontiri. Ta huunde waɗu mo. Allah, ɓay ko a waawi jogii, artiranan ɓiɗɗo am on haa o hewta ɗo. Ma humpita lan fii ɓiɗɗo am on. Ɓay mi alaa wawde ɗaanaade. Ina anndi ɓernde ɓeyɗo. Allah, mi torike ma, Allah, mi fattike ma, annabiijo makko Muhammadu. Reenanan ɓiɗɗo am on kala ko o wontiri. Allah, ta huunde heɓanan mo. Barke Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Nala ba? Jam tun nani. Famille mo fof nan jam? Bama. Naam. Ɓe jam? Alhamdulillah, kono waɗi sella woni? Ɓernde wulla mum suude. Ay, fi seeɗa. Ay, fi, alhamdulillah. Mi yaha wonani toon hannde la welti. La welti moƴƴo no nani. Wallahi billahi. Hannde la nani nouvelle. Non, hannde no wani lan safi. Suko nouvelle on ko hoora wonno quoi. Tere ɓe jombanima. Na jombugol. Humpitike Talisina. Eyo ma baba. Humpiti Kalisina. On ɗum waɗanimmi on ɗo woni. Ah, Kalisina. Alhamdulillah rabbil alamin. O naati Europe nan. O naati. Wallahi. Kalisina mo an naatoyi. Min yewti, mi e makko min yewti. Min yewti Messenger. O naati Europe. Taw ko no min yewtirta? On ɗo jooni, si mi connectike, min yewti, min ne jooni, yadde téléphone yewti sonde. Kono ari fof ma ɓe, ko ɗum mi haali mo, min kanko mo wawi yawde Europe, o waynaaki gooto. Hmm? O wayno min la, ay bureau, mi toranomo, mi juula ñande be ñande, mi yiltatano mo laawol. Wallahi, ko ɗum min nini, hiɗo maapi. Kono no sikkuɗo maayi. Eh? Wallahi. Allah juwire moƴƴere. Torike ma Allah, mi fattike ma. So tawi tun an en Kalisina on yangodi, a teddinila nene Kalisina. Allah juwire moƴƴere. Allah naɓe ko o yehi toon. Ko ɗum fof wiyala. Allahumma amin. Eh? Allahumma amin. Hannde, hannde mi anndaa ko honno mi waɗa. O waaway ñaamugol ɗaano ɗo hannde moƴƴa, par ce que hannde ɗum welti. Ko hannde noon woni mi ɗaanotaako. Fiyo noon. Welo welo mo mi heɓi o, mo mi heɓi on, mi anndaa ittiri mum. E ko noon woni, ko noon. Ɗo koye mi yaw mi humpita bappa makko en ci san, ma mi nodda. Yerɓe mi nodda. Walla noon mi yewta. Awa, jooni la yawde mi sooda passe, mi ndaara si mo e ligne. La yawde jooni mi connecte, si mi connecte, si tawi mo e ligne, habbe mi ndaara tawi mo e ligne. Ko non woni. Kaali Sina mo. Non, ko non. Kaali Sina woli fii leyɗe Porto. A yehi. Ko non. Piiji ɗin ko non nene. O ko ɓiɗɗo gorko ni. Ay, litro on ka, konto na. Litro on ka, kala accitino golle to nen. O e langol de kono. Ande, ande, a waɗi ɗo. Kala ande, a waɗi ɗo ko nen. Ande, ɓandu ɗo musti. Ala ni ko mi nani, ni ko ni boni yaltu ko ka biro. Ah, ande, mi deɗɗina, mi anda, mi anda ko. Biran Kaali Sina, o yero. Ɓe on to yaade. Kono aventure o yalti. An joɗɗo nan landuɗa on to yimɓe woni yaade. Ko aventure o yalti. Ko Tunisie ɗo naati, ni ɓe no naatide ɗo wandi am bro. Ɓay enen en joɗɗo le wiide enen, en haɓɓitisina fo le yaata. Haɓɓitisina mo men, ɓe walle ɗen fo le yaata bro. O naatero, billahi. Ɗum kadi gonga ma koy. Joɗa go diine, joɗa go lagine ɗo. No ni tanguna ɗum pays o, ngani sañde few. Enen kadi daren programme, daren no yaare nan bro. Ko ɗum ɗo woni essentiel. Ko ma kadi ɗe nan, se yaade Europe ko foti fen ɗo. Sa yehi, ko katto heɓa mbuuɗi arta ko pays ma ra wawi, sa arti ko pays ma ko ɓendu wawi ko pays ma. Andi problème yan ɗum kadi ko kaydi on quoi, mais toujours sa yehi kadi a respo an woodi. Allah hokka ɓe kaydi enen kan newnan en yaaren bro. Billahi. Non, kono ko yeggo ngal, ɗon ngal no moƴƴi. Ah non, plan jo jinda non, ñande o ñande. Ay mo a sikkata e ɗum no ka pensé makko quoi, billahi wallahi. Non, min mi ɗum anni ka on grand jogo mo woodi ko mo. Billahi. Kono partenaire makko on, ka, mi annda ko partenaire makko on. Oya. Grand Bama? Ah, voilà, Grand Bama. Ah, Grand Bama no ɗo anndi ɓen no ɗo e séance ɗin ko anndi so woni anndi mojo ma naati hannde kadi ko séance ji ɗum woni e hoore ma nden, billahi wallahi. Mais anndi toon kadi ko yawgo kadi ko yeɗeede goy. Billahi, Allah tawani kadi aɗa suuɗo yeɗana. Dow ɗo no weli de. Ah, ɗo no weli, mais billahi. Est-ce que no anndi ɗum? Ombo. O anndi on nouvelle o? Ombo, kono on no waawi yaade ɗo, on aron ka anndugol, min ko kanko haalan la, o ñaam. Grand Bama haalan la, o ñaam o yi. Ah, min kala. Jooni en si ɓuri ɗo, ka. Jooni. Mais toujours, pour daare enen kan no sekiri nde. Ko men ɗo ni no hoy jaɓɓota ko. Ah. Arde waaja, jokko. Yo. Golle maɗa men mina hunduko. Andi ko ƴakkete kono no welammi jooni. Holno way? Ga. Ha suude. Seeɗa. Ay jam. Wayrima. Kune jam on balɗe tati mi yaali ma. Aɗa suuɗi kam on ɗo. Suuɗaaki kanu ɓaynam toni bami. Han hay kam o wonda. Goli paɗe ma si goɗɗo watto. Ala non solde. Hey. Ni ko min e makko, ƴawle jolde ko min e makko. Ay, ko ɗum ni ɗo. Min mi haalno, giggol ngol ka nder ƴiiƴam ma natta, na ay ka ɓernde ma ka hoore. O ɗon, ɗon, ɗan jillondiri. Kere o hendike ma dimbi bimi mo. Dimbi. O waɗi ku. O faala wiya yo geran ɓe. Ala yehi kam sar ma boke. Miɗo anndi ɗum. An kadi jiwngol ɗon, aɗa yiɗi bonnugol yimɓe. Ñaamere ɗe jalɓitini ni taw. Ah, jonni ɗum. Min miɗo foti ko mi wi wo gorko on ko ɗum marsata. Kono kadi mo yiɗimmi. Min miɗo wulɗama. Yaa e école ni ko min tun accu ñaamugol ɗum ma en école seeɗa. Andi ko hikka gayneten. Mi alaa e mum. He selu on. Ɓay noon Allah waɗi. Mi moodi mi janngoyaani e professeur. Kono hikka on accu mi ayna mo taw. Kere jalbeni ndi welima taw. He. Ha oɗo mo wakkili. An mi o waawi ɗude. Ko ɗum mi yiɗo. Oɗo noon mi yiɗimo. Accata mi gera. Hey, ñaamu. Ñaamu ƴakka sokkita. Ƴetta kirda sokkita. Ɗum were were no ɗa gone. Jaɓan ko pen. Faala. Mi worɓe on mi faalaka. A faalaka worɓe? Si moodi on arani mi faalaka worɓe. Ay, na faalaka worɓe ara wulɓinale. Wona e moodi on wi wa faalaka. O moodi on, ɗum ɗon miɗo faala gore jam, ɗum ɗon en finu tawɗe. Ko pen on fuɗɗorta, ko ɗon ekkitotoɗa. Ɓen ko ɗaynugol goɗɗo wawa. Eyi, oɗo noon ɗayn calanta, ɗum kay miɗo fuu. Miɗo anndi on ini ko bonki haaletake fiyo, ko ƴewray ɗum ga. Ni, hay si mi inni o kanko développé États-Unis, ɗum no wela ma. A faala e kanko Donald Trump. Ko ɗum mi anndi ɗo.